yewtere mon boowal ganni arti e tongode hesere ngam jokkudi ɗum ko puɗɗinoɗen haalde ko faati e alluwal no tubakoɓe natiri ɓaleɓe walla no natiri Afrique naaɓe nde ɗum fof yawti woni golle missionnaire en e explorateur en ina gasa taw won peeje goɗɗe daɗɗade nde tubako yetti fandare mum adande so honde hakkillaji ɓaleɓe ha jaaɓi tubako wona tan neɗɗo ɓolo kono ko neɗɗo e hunde walla ko tagore nde Allah hertini firti koɓe lawƴi gandeji ɓaleɓe ko nden tubakoɓe pelliti ƴewde holno tabetinirta jinnagu mumen e jimadu mumen e etade lowde Afrique naaɓe pinal kesal laatoytongal duuɓi ekkitale garoji pinal aduna yankewal woni ko mbiyeten la mondialisation ɗum noon ngam laato alay sago rewa e boli mbiɗen ɗi woni la délégation yeddude ɓaleɓe godalngal mumen e gandal mumen kono kadi alay sago rewa e musi goɗɗi ko wayno la culturation walla la déculturation woni moɗam pinalago e nder ɗen ƴamorɗe momtoje pinal ina hen jeeya école eɗen gandi ko taariku rokki en hoɗorde ñiɓirde tubakoɓe adidi ɗo e nder leydi Sénégal ko hedde hitande 1938 to Saint-Louis woni Ndar ko tubako biyetenoɗo Thomas Lambert adi toon wadde hoɗorde mum adat kono to banggue école française duɗal gadanal e nder Afrique ɓaleri banggue hirnangue dari koye hitande 1817 1817 to Ndar ngal duɗal gadanal ina jaɓɓino hakke 80 jangowo tawa kadi ko worɓe meeɓe rewɓe ngala hen duuɗe tubakoɓe gadane e nder Afrique ɓaleri hono no lowdi ndi holliri ngari ko jokkude jimade e heɓlude ɓalejo e jabde jebbilanade tubako ndeɓe teski e nokkuji kewɗi ko jangde Qur'ana laatino toon eɓe loowi hakkillaji rendo ngo hono no Cheikh Hamidou Kane haalde e deftere mum aventure ambiguë Al-Qur'an o janginto on ko holno mayirte kamɓe ɓe gaddi ko ina hollira en holno wurdete dalilu tubakoɓe wonno ko jangde Qur'ana nde fof ko haalate hen jobdi mum ko janggo so en maayi mais holno poɗɗen wurdude ɓe mbi kamɓe ko ɗum ɓe gaddi ngam mumtude ɗum ko wonno ɗo wona mere noon tubakoɓe duppirno duɗal jaabi hattirde Pire Sagnakor ɗo anduɓe hewɓe fuutankoɓe jaltiri ha kadi e Sénégal naaɓe walla ni ummiɓe Afrique ɗuɗen ɗum waɗi ko hedde hitande 1963 kono école moɓe gaddi o deftere aventure ambiguë woodi ko haali hen te wasani yajnade hen sabu o nde wi ko l'école où nous envoyons nos enfants tuera en eux ce que nous aimons et conservons manam duɗe to jogorɗen nelde sukaɓe men yo janggoyɓe eɗen jogori warde e maɓɓe ɗum ko eɗen parnoro hande eɗen jiiɗi heddorade ɗum e tarikh alubakimi mi lubakimi woni fu jey goddo ndeɓe teski jangde tawane nde ɗo ko jangde fawore neɗɗo e birnidi ɓe jiiɗi addude kamɓe jangde fawidi e peñɗi caggal nde ɓe paami suko jangowo jaɓirtu ko yiide nande memde e meedde woni ces organes de sens nden noon de tubakoɓe mbi ngare min jangina on no wurdate tawde Al-Qur'ana mo jangoton o jangirton ko son maayi holko keɓaton kamɓe yaaruɓe diine ɓe joginoɓe duɗe Qur'ana ɓe kamɓe ne ɓe dari wonti hankadi une bataille idéologique ko hen yalti miijoji biiɗe kala ƴettuɗo ɓiyum jagguɗo ɓiyum e jungo nanno e école tubakoɓe ma ɓiɗɗo jaggumo e jungo nannamo jaygol ɗum ko haare yonto ko miijoji on yonto koye bataille idéologique wonno tubakoɓe mbiyi ni alay sago kamɓe ne ɓe mbiyana
sabu so en teskima e nder deftere aventure ambigu ceerno o nde hawa yi tan sukaɓe nana jalta duɗal qur'ana ina jangoye duɗe faraysi namdi jangguinowo onon kam hol sirlu mo jangoton e nder école mono holko soomi toon ha ko duɗe amen ina uddu onon duɗe mon ina uddito on jaabimo lekkon de ala ko firti so wona rendinde leggel e leggel beele ina darna suudu on nde jabtoto holliri wonde hoɗorde ɓurde wawde latade nde ko hoɗorde aljanna on ɗon bataille idéologique ha 1854 ɓiɓɓe ɓaleɓe jangguinte tan ko holno gonirta jokkol ngam bonnidde tarik ɓaleɓe ɓe gadoto ko yeddinede koye mabɓe lowdi ndi ɓe jangguintenodi hollirta ko ɓalejo ko kullel kalowel boɗejo ko neɗɗo neesu e pinal te kadi sa ƴeewi e nder lelgo mabɓe ɓe gadi addude caggal nde ɓe gaddi école ngam jangguinde yimɓe diine Isa yanki sabu ina gasa gartoyen hen école aji mabɓe adan jaltini yimɓe hewɓe sukaɓe hewɓe e diine l'islam nannoy ɗumen e christianisme ɗum saabi mawɓe ɓe darino kañumenne ina kaɓo nden haare ha e 1854 duuɗi tubakoɓe jangguinte ko ɓiɓɓe men lamɓe ɓe Faidherbe suuɓi e nder jilluji mum e nder Sénégal e Soudan ko ɗon Cheikh Hamidou Kane wiyata ala mo liital laana ndiyam taƴano ɓernde mum e on saaha kadi jangguinoɓe ɓe foof ko catholique en yerlitaniɓe diini yaade ina jangguino e diine ɗum hollirta ko fandare lowde neesu kono kadi lowde diine Isa o e sarde ɗum e nder oɗo nokku puɗɗiɗo jaalade e nder diine l'islam caggal ɗum koto banggue gam laamade alay saago goppen ɓeɗo mawɓe wonɓe ɗo laamo kono noon ƴetten ɓiɓɓe mabɓe mbaɗen ɗum e école beele so ina laamo janggo ina jogo miijoji men taw ko jaɓanɓe en ko ɗum jibine l'école des otages woni duɗal dahaɓe caggal mum wontoyi l'école des fils de chef e nder ɗeɗo duuɗi foof jaɓɓeteno hen ko ɓiɓɓe lamɓe e kala nokku mbo ɓe gari yetto laamotonde nden ɗo ɓe mbaɗa feere haaɓe ƴetta ɓiyum walla baɗum ɓe nawa ɗum ɓe jangguina ɗum beele so arti ha laamu foti lomtoyade laamu ina jogo hakkilantagal e miijo no tubakoɓe mi jottoni ɗum kadi eɗen gandi addi mbayladi e nder nokkuji men fandare tubakoɓe wonno ko lowde e ɓen ɓiɓɓe ɓe jinnaɓe mumen korma lowde e mabɓe pinal e neesu kam e ɗemgal tubakiri saabu ɓen jogori lomtoyade janggo jinnaɓe mumen ɓe mbawa jaɓande tubakiri e turande ɗumen guenol ɗum ni sa ƴeewi ma taw hay to banggue colonisation woni jimadi nde yawti hay windiyankoɓe Afrique naɓe nde bindata bindi mabɓe gabbi koye jokkude e ɗum ko tubakoɓe gadduno e jaɓɓal mumen ma mbiya ni hay école nde jaali nde keɓɗen jeytare men en lowtaki école en juppani ko wonno e école lowtoɗen ɗum lowdi kesiri kono noon en ƴettu ɗum dans le fond et dans la forme manam en ƴettu mbadi ndi e lowdi ndi foof tan moɗɗen jokkuɗen ko tubakoɓe mbaɗanno ɗen duuɗe ɗe kalɗen dow pewnita e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e goho hade majji uddude e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi 1872 saabu caɗele ngal goɗnoɗe duuɗe ɗe ɓamti e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayi ɗiɗi ɗe mbayli indi natti wonde école des otages wonto e école des fils de chef nde ɗe ɓamti e 1892 e nder lowdi ko jangate e nder ɗen duuɗi gadanteji jangguinte hen ko waylude hakkille suka rumtina ɗum kala ko seŋi e hanki mum o jeyte e yeddoɓe fina tawa taniraɓe makko no mbiruno ɗen defte gadane janguirtinoɗe ɗe lowdu men ko momtude kala ko wiyete ɓural Afrique woni les valeurs africaines ndewino ɗen gonko Samba Diallo e nder deftere aventure ambigu nden ma en paam kala suko janguinanoɗo e on yonto ko cowiɗo laabi ɗiɗi e nder deftere nde Cheikh Hamidou Kane ina wiya e nder leyɗele tubakoɓe ɗo murto saligo basal woɗɗodirani e murto salade Allah
wiyama murtungo woni ko e saktade e aduna o fof ngon wulango mawngo haɓotongo basal ma suddoye daaɗe noddinoɓe inde Allah watti ko jolnude gañgu e ɓerɗe heyɗuɓe ɗum ko bindi e nder aventure amɓe ɓe deftere nde wi ñande hen kadi ceerno fiinomo ndenne dey Samba Diallo huñinomo windande mum wondi tan ko ɗemgal makko loggirinomo woodi ko bonni e konngol cellugol ngol ceerno diwino jaɓɓuɗo wotere e kaaƴe jahannama gulnade ha ngule ina podana yedduɓe Allah nde lekkon jaali hewɓe mbatti dogde duɗe qur'ana ina naato e école ceerno Dialluɓe namditi janguinowo o holko woni sirlo lekkon mon kon ceerno o jaabtimo lekkon de ko rendinde leggel e leggel tan rendo wona hoɗorto nde warrono laamu la grande royale ina laaɓi wiiɓe ko soɓe wiiɓe yoɓe jaa école kamɓe fof maɓe dogɓe notoyo ɓe natoya kono soɓe jangi ma wood koɓe jejjiti saabu beele neɗɗo ina wawi jangude ɗum ɗo taw yejjitani ɗum to kono beele koɓe jangata ko ina ɓuuri koɓe jejjitta ko quand je leur demande d'aller à l'école ils iront tous et en masse ils apprendront mais en apprenant ils oublieront car peut-on apprendre ceci sans oublier cela la question est de savoir si est-ce que ce qu'ils apprendront vaut mieux que ce qu'ils oublieront o wi lekkon to nuloten hande sukaɓe mon ma waroye mabɓe ko ganduɗa ko eɗen jiiɗi ɗum ete kadi eɗen kormi ɗum eɗen jiiɗi heddo e mofte men hay Samba Diallo nde natata école aventure ambigu wi ko yo yah o janggoyo to mabɓe fannu polgu e dow toñangue walla fannu polgu e dow fenade aller apprendre chez eux l'art de vaincre sans avoir raison ɗum ko teskuyu wonde mawɓe mabɓe jatiraɓe mabɓe pooli jatiraɓe men taniraɓe mabɓe pooli taniraɓe men babiraɓe mabɓe hono noon enenne ngam janggo men sukaɓe mabɓe mbasa folde sukaɓe men ƴeewen so tawi sirlu polgu wona e nder école mabɓe jangate ɗum noon nelen sukaɓe men yo jaa janggo e école mabɓe beele ina janggo toon sirlu polgu hayso tawi koye dow fenade walla e dow toñangue nden wadde en paami gaafe gadane ɗe tubaka darni ngam waylude rendo men ko école aji kono so ƴeewama ma tawe ko janginte ko e ɗin école aji wona gandal kono ko ɗemgal janginte to neɗɗo jangirtuno tan ko ha wawa haalde wawa naftude rendo mum walla jangine tan ha wawa jooɗoyaade e bureau woɗɗito bone siro no jaahi Saydou wirata ni nangguire daɗi rendo mum e on saha kadi won tan ɗo ɓaleejo taƴanaɗo haɗata to banggue tolno jangde so neɗɗo heeɓino seedam faago mum gadano wono certificat ko ɗon tan haɗanno hayso tawi nden ɗum wanno barke saabu jomum no wawi wonoyde jangguino kono ɗum ina yonanno beele omo wuuro gurdam belɗam o wona ñembateɗo ɗum ko hulde koto wattude jangude ko tubaka jangata ko ɓe jogo ko ɓen jogui ko hande ɓe ganda sirlu gandal ngal so ƴeewama kadi ma tawi windiyankoɓe adiɓe ɗemgal faraysi bindi koko wallitta miijoji ɗowoji waɗeɓe ɓe no kalfirta Afrique ete ko ɗen defte tan ɓe jaɓatno mulde ɓe jaɓatano mulde defte gabbitiɗe filñitare walla celli lappol miijo mabɓe yanti hen kadi e nder peeje kaptorɗe ɗum ɗo fof ko yidde famde tolno miijoji hande e wudere nde no suddiri guite men ko faati e gueɗe ɓamtare ko sabu ɓe garani jangguinde en gandal ɓe gari ko jangguinde en ɗemgal seede mum kala ɗo tolno gandal ma wawi tolnade e nder leyɗele men to banggue jangde mbawɗa tan ko regnude alkule kono noon so faɗa ma taƴi koto sakke jahata so woodi ko cohluɗa to jamde koto bayle jahata lowdi ndi wadde eɗen ponno lowtade école jaadinen ɗum e lelngu rendo men won yaruɓe jamdi won yaruɓe ndiyam won yaruɓe jeygue won yaruɓe nguro so tawino jangde nde yimɓe janguinanomo no bindirta caggal mum moni foof jangde mum huccina woni waɗa orienté e ɗum ko wuuri ko nden neɗɗo o ko jangata ko lurdata e ko wuuri kono noon ko jangate ko so lurdi e ko wurate ko
hayso tawi o jangi gurdam makko wontat ko goddam on ɗon responsabilité noon fawi ko e Afrique naaɓe adiɓe laamade ɓe sabu no mbirunɗen ɓe lowotaki école ɓe goppiri ɗum tan kono ardini e nder ɗum école jokki kañumne yaɓɓude nesuji men yaɓɓude pinal men yolde ɗemɗe men kono kadi yeddude kala ko faati e neɗɗagal ɓaleejo e kala ko wawi wonde e kala ɗo wawi wonde ina gasa yewtere men arore so tawi en keddima e fanno pinal en duttaki e tarikh kalen ko faati e moɗam pinalagu woni la culturation walla la déculturation wawi dañade tottade wona mbeɗa wawi hodde mbeɗa hoɗa ala wona kamba ko ɗum mbeɗa softan ɗum tan mbeɗa waɗa nde tawno ɓiɓɓe fuutankoɓe cembinimi hen mbi ene belto hen neɗɗo so wettama yidde daɗɗima wiɗa allahumma salli ala sayyidina muhammad